que hay kay tari fewni kam min ga bawon bari ma galle mi dawani do fewnu yalla yobe mo jere ma jaram te Karende welani ni yakamana de nyam dum berne welani hay ñamdu welani miijoji aduna parce que Allah itanam ɗe caɗele de parce que joni kam mi wallam hayso fittude seeɗa kam oɗo ko fewna Tokar argay ser mo joge ma yewter ma joge wala maro ma ko ayi de ngaro go suba mo ni hande de no yumi ngam ko woni ndal ko jam na jam ke ngon mi do hakilla won ko wodi bismillah hal minal be min de hande bornaji balde nay hande mi heɓani kabla balde nay o noddani so yehi ñalom fo min kalda laabi tati hayno yaano rawande ko noon hikka ko yehi ko omo jooɗo yontere o haaldani yam téléphone guila o yehi wona o wi o yettimo yo jaajimo tawi jam bandira foti celli guila nde mi naltanimo haa ɗo jomum naltani par ce que Allah ɓuri jooɗi ɗo tan min cuhlo lam mimin tenki Allah min jooɗo min jabra Allah ko wona Allah fof ko mere kala ko wona Allah ko mere aduna ko gasi ha laaɓi debbo ma mo gowdirɗa mo dañƴiɗa nguuɗo e ɓesgu téléphone am onon sone jam ñalli ñalla jam aɗa selli jam ñalli toon mawɗum alhamdulillah mbaɗɗa tampere jam tan barikallah aɗa selli mawɗum min celli ino tane jam tan ɓe celli ko mawɗum mawɗum ni alhamdulillah jam nanta jam tan barikallah yiyane wayrede won jam wayre wona aɗa selli kam wallahi mi sella jam cuhlon ma e tane en wallahi mi sella jam minene min celli machallah jam tan kay ande laare wonko jiɗɗon haala ngel ko jam ko jam bisimilla ma yo Allah ɓeydi jam an alaji ndeha dañi humnama hanke cuule kecce fala alaji
jiɗɗo yaade mbiɗa tawoya hankandi Mamoudou ni jam si mi tampi hankandi mi ɗayanaki mi ñamani mi yarani moɗo miijomo tan hankandi dal waɗi feere mi yeeyi cuɗaram baniraɓam worɓe mi haalniɓe woɗa koɓe neldi kam hankandi mi felliti mi yahat lawol ndewata kam min kay mi anda taw lawol wemgol fof mi yahat oto won lawol les kam siran yahana ƴetta désariji ga no natoya e laaɗe no ɗumina ɗum kam siran ala won mo namdinomi o wi ka o namdi kam ko 4 millions pour fewnande kam visa an joni ɗum tan hakkille ma ari hankandi a muñata tan ana yi mi ñamani mi yarani mi ɗanaki hankandi kay yaadu tan hankandi mi tampi mi wawa mi natti wawde muñde ɗum tan jiiɗa feere ɗum tan jiimi kono kam yeyde kadi cuɗali ma jaaha anda ko tawoyta toon henna mi anda ko yewtida e makko tan on noddani min mi anda hankandi Mamoudou kay ko luttuɗo tan kañum ɓe tubakoɓe sa naata e mumen hankadi ɗum ne wona lawol jahata goppaɗo debbo ma a noddata a neldata a waɗata wallahi muñi ha maayi a muñi ha tampi kono min noon sinno ko sagam kam a rawata ɗiɗo laaɓi par ce que laaɓi lesɗi hande sirani Assalamu alaikum. Ma sha Allah bada. Asedi. Jamta. Yalla jam. Mawdum ne. Jaare nan ko. Hande mo duro. Jamta. Mawdum. Badan tampe. Tabara. Jamta ni. Asedi ko. Barkal. Alhamdulillah. Mawdum. Wa tafa. Jamta. Alhamdulillah. Mawdum ne. Sawadike. Sawa Mawdum jamta. Alhamdulillah. Barkal. Yalla gar tampe. Amin amin. Ngi nangi wuli fe. Hande wuli hande kay ne wuli ha but. Ko non jawara mbele be dum am pour touru diel to nangi wuli walla ko dum mbele usdu. Wala kam wala. Do e ligge fixe do ala usude ala beydu. Ila. Ko ya fixe ko dum tan. Ligge hoore ma wona an dorje kadi jomunen on mbaɗani kañum ko woɓɓe kadi mbadde panta heɗe koye mumen wona jom wona kono andoɗa ko waɗi ko ɗon waram turgo kañum nan tan wayi aɗa selli kam Mawdum ne jam tan baki no wayi haadane mawɗo mono en ko musidɓe noon si mi haalde makko hay par ce que guila ñande min kaldino o wino kam yewaɗa patience seeɗa tan mais joni kam patience woni holɗum o wiyami sabbo seeɗa guila ñande ɗum sabbo seeɗa mais joni kam o waɗi confirmade wonde ɗo e janngo walla ɓaawo janngo gonmi foti arde après fuɗɗo liggade alhamdulillah mi haalnani ɗum tawni par ce que mi yiyani mo wayri yidemo ko ɗo wonno kono ko jadde waɗi ligguey eyi yirra tede ko lawol mais on kam wi janngo kam walla ɓaawo janngo yo ara waɗa provade wattu kine ala Allah jigay suusa humande taw haalnanimi Allah jam o de mbiyan mami kawam desɗomi o on suusi wadde ɗum daña debbo haalnanimi la ilaha illallah kadi ko cukalel kay wona hay mawɗo la ilaha illallah muhammad rasulullah min gam joni komi najjo ɗeɗo balɗe nayyi mi nanani mo balɗe nayyi min kaldani o meeɗani jooɗade balɗiɗi ñalom fof min kalda laabi ɗiɗi laabi tati joni tan mboɗo jooɗi mboɗo haalde hoore mboɗo wiya min kam kawam mi wayri nande ɗum meeɗani jooɗade balɗe nayyi taw noddanimi téléphone mi wayri nande mo ndeko ko dañƴo toon debbo mo humani ɗum o haalnani hami naniya kadi banggue goɗɗo mawo tawram ɗo o wawa wonde toon tan ha o dañi toon hirade walla duuɓi ɗiɗi min mawo tawran ɗo mimi yahani kadi ko mbimi mboɗo tenki cuhlologam mboɗo tenki cuhlologam so ala mboɗo tenki cuhlologam eyi mboɗo tenki cuhlologam ɓaɗo haalnani eyi annena jarama annena jarama yo Allah yommojere yo Allah yommojere teddi weeli a jarama eyi ko noon a jarama eyi yo Allah kettitinire sabu eyi ko noon tan Sénégal kam sa yimo eyi moƴƴi a jarama ɗum woni cehilagal aɗa wawno oppude tan hankkadi ha yimɓe fof tina taw mimi tinani a wawi noddidam téléphone haalande eyi ala neɗɗo kam wawa wadde neɗɗo wiyata ko mbaɗomo waɗa ala guittowo noon mbaɗomo waɗa ala gandowo taw ke aduna hande o saga aduna hande o
Yeah. O yono kalkan hal jam. Asalaw hal jam. yana yahay lawol anda kama dumin anda Europe kadi joni haydara ko nanani ton ko kam haydara la ton kala kana wada hen kam mijo no fewi to jettu décision mo ganda kam ana yaha ala dumino ya horema anen kala kana de mi yeyi cudaram hoppam tan hankande mi yew ye joni wadobe affaire visa taw ko trafic dum doji di hayso ko ben kam na samoni kam basa rawdo kam lawol les wi kam mi addi 4 millions hankande ngadi ga jittudo tan fillital ma noddi hankande mi noddi baniraabam worbe wonbe France be woda ko be neldi kam wadde cudaram de hankande yaha ko gon an muñanno kam so natti wawde muñje dum kam forceta am muñi ha tampi joni non yah sa himato ma yon horema wala kam kala kana dubina hen kam ya jewno feewi kadi jewtada no feewi min kam biyen mam tan ko to rew kam laabi lesdi sira di désaruji di musibaaje boni fof men e lawol jaha maya ton walla hunde hemma ton ko an perte ko gondum ko he mayde buri dum ka muñannodo neddo kadi ko ma muña neddo sa muñani di dubi muñni ko di dubi muñ tan hankande mi natti Mamadou kam so Allah wonane gongo jaha tan goppado debbo ma hankati wana téléphone wana haydara min sumi yima tan bernam de fof wato mi yida tan wonde man haala kam ana wade dum do kono sumi yima bernam de fof duminto gasat ha laabo hono non muñ min mi jemanto mam tan ko ya muñ sinna sa nani ni no kam tan muñat wiide mana jetta di laabe dum do bayno non ko anje berne ma anje kadi kalisma a haldi kadi e banirabe ma worbe bi ma wal acca bismillah ma hono non kala kana wade non yew to dana feewi basa nadde risque goto yo Allah wallu amin jaara e kam yeeyi jekkoto ko min buri hen yewtude salla gam tinno salla gam mamadou inshallah hande ne wuli de wuli no feewi an mi wiyanoma somi yehi liggey hara fittu ngona lawjugol kaaki en lawjugol dus mi somi arti mbaɗa wawi wadde fof ko tayra waɗa ɗum aduna ko ballodiral ala kono mbele wonon paɗanɗa ala min tirana garoɗo en jam holyo ramata ça va no mbaɗɗa aɗa selli bisimilla aɗa selli yettere Allah jooɗoɗa sarayo kawma ɗo ko woni war ko jam yesen ma ngi wone change ko wone ardude ni ko ok haydara wona aɗa selli kam mawɗo suka betto goppuɗaɗe ay goppiɓe galle mana galle amen ɗo mi wulide are nangue kadi mi ara nangue ko kewi ko jam yaɓe yamen ngoɗo yeeso o yeeso kay halta ko kewi ko balde ne selli balde ni mi anda eyi mar balde noddani ala balde min mbayrodiri de ndeɗo balde ni haqqilam la ko wiide o wayri kam o wayrima no feewi ko noon cikkum noon ko aduna gonaɗo e dogduji ɗi tan balde de min certi joni ma woni joni hedde yontere certi holɗum woni certude min ceeri ke yakkuna min gasi ɗum no wona min mbiɗoni kawmum balde ko fote dewgal na yaa ha ceergal na yana taw min mitinani o hanga walla koye wawa wonde min ceeri de joni woni yontere o yeehi mi anda to fayi min mboɗom ɗon minen suharɓe joni noon joni tam taw joni noon ɗon ko welo walla ƴeewa oto walla onon non ɗon woɗɗaki tan ɗon wayi welo l'instant o wayi yaade welo après ɗo e temps juuɗo so jomum dañi liggey tade ne wawi mi jogui permis makko déjà ɗo kam satti ko permis mais wona on tade jomum watti liggade tan ne wawi sono on ɗum kam wona probléme kadi koddi men ɓe hewɓe kadi ko toon liggoro wayi yaade ɓe wawa wonko kalami après yaade makko par ce que minen kam mi sikkasma min nendu tourné mais mom ƴeew collègue ajam ɗi après jaade makko yo Allah yoɓe amin kono a weccat noon hen aɗa haaɗen konnguɗi tourno en poroware en hen saahaji yimɓeɓe ronka famde ɗum no feewi saaha weccat seeɗa tourné woni liggey jomum taw sukaka walla kiki walla ɓiɓɓe mbaɗandi kay ala wona pour min ko pour goori jooɗeɓe nanaytere yere ɓe wala pour ɓen kam mboɗo nan ɗum eyyi yo Allah yoppa a jarama de a jarama no feewi wallay weltima
Allah welti man feewi an kay ka saga an mbaɗandi an ka dari tigui guiɗaɗa famɗi aɗa fitta aɗa lawde aɗa defal kuuɗe fof an kay mbono ni mbata walla duwan mama yo Allah junno yalla yo moƴƴe karim welti aleykum salam dendi aɗa seeɗi mbatan fe aɗa seeɗi a jippi mawɗum ni andaminde ɗo yi anin yiide aɗa seeɗi mawɗum ni tabaraka alhamdulillah tabaraka bonon par ce que jarte komi janoɗo seeɗa yiile yaɗa ɗo joni mi jotta eyyi ko ɗon de joni kam bonne nouvelle ko par ce que janggo aɗa foti liggade sobbigal min to jamgo si aɗa foti ha tomboɗa provade alhamdulillah gila noddani mi gandumi on ɗo haalnanima mbimi noon yomi yaɓɓu koyɗam mi ara saabu onon gonɗo jinnaɓam mi ala hay goto ɗo sowona onon ɗum waɗi noon garmi e moon taw mi tintinani moon joni ko addi probléme moon hakkude mon ala ses taw balde no wonde hakkille o pidi hame ɓeeɗo suhaɓe nayo balde no wonde hakkille ala ramata jinmi ande ko sonko kewi ko fino hanga wonko kewi walla hol kanko andide ko are makko kono min mboɗo wonde najore wallay mi wawa jangtanade ɗum ni hay goto mboɗo naji min ɗeɗo balɗe fof mi ɗanayi mi dawani saabu ɓeɗo suhaɓe mo woppidimi suhaɓe nayo moon woppidimi e mumen luwas jobdi e gaz courant fof omon woppidima omo yeehi mi anda fof to balde woni kono min noon kala binoɗo mi balde ma waɗam ni wallay mi jaɓatano kono ko jiruɗa yitere ma noon kam hankandini ɗon kam woni ko dañjo debbo goɗɗo ko min kam meron kifa ko bettiɗɗam walla wonko balde gila haramen rawanɗo amin gari ɗo mbajiɗamin gila nden amum wona e lawol sakket ɗo no mi yiri balde mi iwrta ɗum nano mi iwrta ɗum ñaama kono min mi daƴƴat tan mbiyanmi tan ko bone liggiyaji fof e stressé fof mi daƴƴa tan hayso fuɗɗimi dugde jaranami yaltude galle men aw suhaɓe mi yaadi mumen mi woppamo ɗon yeehi ha woni noon dumunnaji noddumon mbimon balde an ko enen gondi ɗo e galle he an resimi so hunde woni ko kewi walla wonko bammami walla wonko nantanɗa noddam kalna ha ɓuuri no battani somi haali tan cikkata hakkunamen koko waɗa bone coɗgol galle en ɗum ɗo fof min kalduno ɗo hay nden ni an mi haaldinom fof min kalduno ɗum kono somi refti hen tan balde yerkene ñamami sakket mum nuyi ko compléano ɗum ɗo oɗo ɓiyam mo afo compléano makko anniversaire makko wonno nde kalnomi ɗum tan o wi komo warami wonde ka juulɗo a watta ɗum joni mbira kaɗa wonta tubak mbira kaɗa waɗi ni kala ko mbammi balde yiyata gomi koye wonta tubak walla wonde mi watti liggade mbiɗa jogini hoore mbaɗa waɗa ete min ala fof komi waɗanta balde luwas min joɓata ko 100 o addata ko 100 wadde 100 min joɓa so facture ari mbiyam yo accu mi yoɓa saabu kanko galle ɗiɗo jogi omo nelda afrique omo waɗa ɗo mi yoɓa courant mi yoɓa gaz mi yoɓa fof ko sukaɓe janggata école jobde sukaɓe école fof ko min jogi e ko ñamde e yarde so lewru ma yi ko min yahata mi dugga kanko hay mbuuɗo mi namda hin fof ko min waɗata a jarama weltima a jarama yalla yommojere a jarama holo saloya min de kam komi najjo joni segiram mo noddi kam ɗo mbi bamma dañiro debbo non de o wi bamma humini toon cukalel tukku seeɗa hay an ka an heccimo 10 ans yarate 10 ans omo resa o haalnanima hay gay o haalnanima sehilam o joni noddi kam ɗo hanaga wi mbara mi tini mbi min gami tinani ɗo est ce que ko wonga o kam ɓaɗa noddi kam haalni kam o ko ɓi nenam o kala ko haalini wuuji o ko ɓi nenam o jarama noon mawo tawren ɗo tinnoɗa noon tinnoɗa e hoore ma artir haqqille ma ngel wawa tinnade taw ko ni bamma waɗi kam mi duusa ɗum no yahata nde kam mboɗo fijan ɗum mboɗo jala ɗum hay wolis mum ngomin ƴetti nawi ɗum hayde poor enen fof jaade makko fijirde e jaleɗe bamma ya jam fo kam maw tawram ɗo sambi o jarama noon o tinnima o jarama yalla yommo jeeɗa muusi kam antere salamu aleykum waleykum salam fam jam ñande a ñalleja baɗɗon tampere aɗa selli sala mbaɗɗa tampere jam wonto cilli jam tampere bisimilla
mawɗum no wonto jam tan jam nanta jawon gay e galle way mbaɗɗon nguley no cukalon ma nan cili jam nanta mawɗum ko mawɗum gay jam tan won gay sa tawti jan way per sukaɓe om selli ɗum mbadde vacances mawɗum ɓe celli naɓe celli jam tan gay